Jam Geno waali fini wiyetee men, ñande naasaande 6 colte 2025, ina hawri e 7 yaawa 1446 fergo. Woondu yurminiima, woyniima, yurminiima, hulɓiniima, nde dogdu waɗi tawa ɗo tiinde alaa. Ngo yatmi ko ñaw ɓernde e muuso fittaandu. Muuso fittaandu so mette aduna. Sabu welsindaare e rafi ngootaagu. Rafi ngootaagu e pamaraagal doole. Hoddiiɓam nena njiira gallam, gallam galle baabam asli e aada. Jinngooɓe ɗisaaka, iraaka. Hay fonnooɓe heen ko kuma bey, kuma bey ɓaaja pobbi. No kaatane e duɗal mi sataama, e boloŋ mi waɗaama, ɗo cirƴumi mi dañataa, ɗo ndiccimi haalaaka. E ɓene ndeyi ɓe ngoppaani, mi heddoraaki hannde so wonaa paafal daba. Hay ngal paafal keddingal heɓtude e ɓene ɗaɓɓa. Mbela ɗo nguurmi mi waasa lullugol daandam hoota. Walla mi fera, mi sincoya. Ko haɗi mi daraade mi sirŋinoo, mi daroo e leydam mi teɗɗinoo. Ndimaagu am noddii darnde. Gite maɓɓe mi fusa, koyɗe maɓɓe mi hela, cuuɗam mi dartina, tugaaje gallam mi fila, fooyram mi ƴellita, gila jenngaani tampina. Sabu keccal tolotaako, kono ko ndeen ɓuccetee, wonaa haa yoora ƴagga. E kuɗol Njaay Saydu Aamadu, e daande Koddo Joob mo Dugguba Saare Nayeere, Kumbali Takko Cangel Ciwalli. Duɗal Pulaar Mutuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.